konon bandirabe teddube hediibe on calminama on juraama on jattaama en garti to bangue DM info DM TV woni dande mayo info do non bandirabe teddube hediibe ma en kepto bangue kabruuji kewdi tawi ko actualité ko wiyete ko local kono non alay sagu sahaaji kadi yimbe ciftora to bangue jangde Poular wonde gede kewde battede hen eden gandi Poular ko demgal jaajgal demgal kadi kewgal to bangue cionce kewgal to bangue ko wiyete ko pine ko demgal jaajgal no fewi to bangue bindol mudum ko wiyete ko grammaire vocabulaire conjugaison kala hen bangue mo bawda yarude ene tawe eden gal do ene demgal enen en gona haralebe odon fannu de wonno eden gandi en gona fanni an to bangue janginde Poular kono eden laaba kam alkule chapantare didi ngoni hen sabu sen jewi joni ko eno français woni ton ko 26 lettres ko eno arabe fodde no gas e jere kono Poular ko chapantare didi alkula den alkule ne wadi ko wiyete ko consonne et voyelle woni mume ne wadi nyonde dina ne wadi hay mume mehe ene wadi kadi alkule labde dabbe ne wadi labde durtade dum ma en garto hen e fannuji goddi taw ko e haralebe mudum me jidden wiide to bangue cionce de to bangue pine de ene jogi ganti ene jogi ganide ene jogi tindi ene jogi cifti wadde hande o jewen tan sede to bangi cifti di sabu eden gandi ko wiyete ko intelligence langagière intelligence émotionnelle woni hakilantagal joyitingal e rendo hakilantagal taw ko jajgal to bangi logico mathématique to bangi hisa kala hen ko watte ene lowi e cugulengel to bangi gandi mum dum don mawbe furankobe ene badanno dum gile cugulengel ene woni tokkosel be eto jangide ngel be eto famide ngel be eto fiertinde hakille o taw ko e pinal gal ganda ko jajgal no waywade fuf hay so tawi den en yewi neddo so ala ko wiyete ko jangde omo jogo ko wiyete ko penal te so jogima dum tan mawo danj ko yari gosi no harale be birar dum sabi to bangi cifti di hen memanten bandirabe sede tan hewani no fewi en gona harale be sim yewi ciftol way ko no siftinde neddo way ko neddo en siftina mbo ko anduno e ko anduno o yejjiri wala ko majji o eto dum siftonerede de wonno hay qur'an eden gandi wiya ko yimbe be yo ciftonore dum sabi ciftol ne wade en findina fertina hakilo e yeru sen bi to bangi cifti men be biya dingiral yaaji fijaaka dingiral jaajgal gal fijaraake gaddinaaji dina keewi kono fof ko dingiral kam gal fijaraake sen jeewi be biya dum ko asman wadde asman e de gandina yaaji kono e de gandi so tawi yimbe keewi fije ko dingiral dum wadi nandina hen wiya dingiral jaajgal gal fijaraake ene yaaji kono non eden gandi wana hunde den ganduda ko fijerende dum woni be bima dingiral jajgal gal fijeraki wala dingiral yaaji fijaka wiya ko asman neddo wiya siftanam do mbedi ko jewatami te cifti kee wadede ko saha mo yimbe kirtindeji den dude kubba yimbe be tarto mamirado wala ngara takko dum njodo wona e siftinde dumen so ganda mbele en jirine so tawi neddo yiti wi aha a jaggido en on kadi hellane wala fobane wala yette wala mante mbele goddo ne wona yirude so neddo yimbe ya ko jewatami wiya ko demal de eden gandi arum to njaha demal woni caggal way ko ne elle woni ko e darde woni be bi siftinam do mbede ha ko jewatami wala mbede ha ko dartami wiye dum do de aha ko demal suudu so tawi kadi cifti goddi eden jewani wadi cifti baadi no debbi wadi no anonym ni yeru neddu yuma tasanka bulanka sa ari gay ne toro non be ke wiide be bima dum ko bol ko mawni ko fuf hippara woyndu wala plate ko mawni ko fuf wawa hippude woyndu kono kadi cifti di kalande den di sabu en bari jilluji sede to bangi ton to diwan labe o woni hen nokkuji di garta ko wayno jomboy koole woni guyen ko wayno nokkuji bitoyen woni nokku on tan eden gandine yaaji no feewi ada taw ton ciftidi ganda kewani ga haalede yeru neddo yuma woyem e domman be bima ko firti wiye ko ngati were kelew eden gandi dum ko ciftidi ganduda di ma mi ceno feewi wala kam meeda nande hayso ko lawol gotol cifti goddi di ko yeru neddo wiye gatol ket gamol ket ga horo wat gamintey sa jewi ene weli to bangi nande ene weli to bangi sawru kono non wonko dum firti gatol ket gamol ket ga horwat gamintey eden gandi kam hayso tawi koko yabbereno koko heli kam ha fori mo nyaadi dum wadi cerno men Haruna Sy gorko mo bitu o wi ko yaado nyiwa e celal ndabba celal ko hudo wiere non eden gandi nyiwan heewi dole sona yabba hen wona ko gatol ket gamol ket ga horwat gamintey walla neddo yuma siftinam do yenne botakel badowande eden gandi botakel ene wodi badowande non don ko miccade ene ye wonde ko mbiyar ko ngatam wala mbiya karmaawa eden gandi balli di ene nandi be bima botakel badowande dum do ko sede tan e jubbande yidde andinde yimbe be tan woni no ngandiri kadi no pamiri ni yenne e siftinde kadi ben andunobe
cifti ko gede badde faayida koko uddita hakkille koko wallar hano feewi dum do e kala subaka alkemis ma en gar ngadden do neddo walla ngaren ko jomne den ko jettinan bandiraabe meden dum non en jetti le grand technicien mo ganda ko khalifa ndaw ko musido mon abou ndjay en dokondiriyaadi alkemis par o rejjire o wadde abonné to bangi site modon tawi ko dm info dm tv mbadon activer cloche o kala kabruji gardi mbawa yettade on Allah jaram on jaram.